beedi en gusayi yo Allah wadi en yarlaabe yaafaabe enen kala e julbe ko ngandudene e bakkar e hen ganda fof yo Allah yaafu en enen nyaagomo yaafuya holko badden eden gandi kono wonko badden en ganda yo Allah yaafu en dum ko feñi hen e ko suudi hen fof yo Allah yaafu enen e dendangal julbe fof to be mbaawi wonde fof eno be mbaawi wonirde fof yo Allah yarlo en yaafo en enen e mabbe fof yo Allah kaltu ko kalani en ko enen e julbe fof to be mbaawi wonde fof eno be mbaawi wonirde fof yo Allah wallu en wallabe to be mbaawi wonde fof eno be mbaawi wonirde fof yo ballal Allah yetto en yo ballal Allah yettobe to be mbaawi wonde fof yo Allah humtanen haajuuji men moƴƴi faarude diine e aduna men taw ko ballooji en e diine men no moƴƴiri yo Allah humtanen kadi haajuuji ɗiene mballa en no diine men no hisiri eno yaariri yeeso eno tabitiri e ɓerde men enen e dendaangal julɓe fof to ɓe mbaawi wonde fof e joofde aduna en fof yo Allah wallu en wallaɓe yo Allah naftu en nafoore makko suuɗiide e feeñde fof kanko tan waawi naftude jiyaaɗo makko o naftamo ko jiyaaɗo anndi e ko ɗum ɗo ene foti nafteede e ko annda ɗum ɗo ene foti nafteede ko Allah tan anndi kanko tan heeruɗii ɗum ɗoon gandal muɗum hay gooto o renndaani ɗum eɗen jetta Allah tabaraka wa taala wuurnude en ko ɓenni haa yettii hannde eɗen kisi to baŋnge balli men e diine men yo Allah wallu en walla julɓe fof ɗum noon on jaaraama yo Allah yoɓon moƴƴere on jaaraama no feewi yo Allah yoɓon moƴƴere o wiyon amo ñaagi on paɗon seeɗa haa ɓe peewno ɗo kosomal seeɗa njaron heen tinno ɗon amo ñaagi on ɗum naange ene wuli seeɗa njaafundiren jawon pooftoyɗon hankkadin on jaaraama